الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء بندرابي جلبي تدبي مجبي هرسبي دوانابي يمنابي يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم on calminama on juurama on mantama on yagama duwawo julɗo ndeysaan imanagal mum timmara ha yiɗana bandum ko yiɗana hoore mum ko oɗo diine nde wonno ko diine njurum ndeysaan annabi njurum woni almustafa sallallahu alayhi wa sallam o wi ya rabbi ummati ya rabbi ummati ya rabbi ndeysaan o wi e allah Allah liñolam Allah yaafo liñolam Allah dando liñolam Allah wimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda la ilaha illa Allah muhammadur rasul Allah wima weltinmo ndeysaan liñol makko yaafe enen ngoni darñeeji enen battindi arde leƴƴi enen gitto nadde alijanna weli nanore gella wini alijanna weli nanore yanoɓe garta alijanna ko laaɓal won toon naatata alijanna ko laaɓɗo ɗum woni ko adi fof mbeɗe wasiyen e hoorem e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala nam kanko wi Allah ko Allah haali Allah so haali mbiyen min nani min ɗoftima Allah ewnima walla erima ewnago makko ko gonga ma woni ko moƴƴani mo hadma walla ko moƴƴi o armi rokkuma Allah tan wiyata ngare mi rokka on gila dawa tawi Allah nan rokka en gasani fiti ko jikko gasara alijanna gasara bandiraɓe sehiraɓe nam يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون لا إله إلا الله محمد رسول الله بيا صلى الله عليه وسلم عندك الجمعة بندرابي جلب أينا الله وين كل الله وين كل ما ينجيا كونغاردين دن تهرن جيجير كونغوردن إدومم كو الله نعندينو كو كالرن ko ñuugotoɗen ko ɗisaren ko yo won nder suudu yo won boowal yo won jamma yo won ceeɗu yo won dabbude kala ko mbaɗɗen an malaikaji bindi kala ko mbaɗɗen malaikaji bindi kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun la ilaha illa en mbino sa yama police ne andi ko woni ko gonda e dum ko a hefsat a hulat Allah non en andi ko badden ko bannoden rawade ko jogorden wadde dum non jaafuden Allah nyaagoden Allah yoro ken tubde hade men mayde bandirabe sehlam e nam damal tubu e ko uddiri ba tan mayde hebani goddol la ilaha illa Allah وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت من تحيد يمبفوكم من المصطفى ما أفضل بتري وإن للموت لسكرات ما يدين موسى بندرا بسهنا بين كوكو ما bandiraɓe julɓe mbeɗe heewi haalde mayde eɗen kaala mayde oɗon gandi ko firti mayde firti mbiɗa arsaɗa notoyo Allah ngare notoyoɗen Allah oɗon gandi ko woni notade Allah sa wiyama cukalel tawi ar noto baba tan fayat kono noon nde wonno Allah ko moƴƴo ko jurmotoɗe sa yawi ar notoyo Allah poɗɗa ko woyde poɗɗa ko hersude ɗiɗo bakkatuji luɓɗi mbiyeɗa ar noon hande karne ma addama wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad يولي كيف ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا هو نفو ويندهن ديكو بليجي ديكو بليجي دمكو نيها دمكو وجا ɗum koko jamfa ɗum koko ɗisa ɗum koko ubba o ko baraɗo o la ilaha illallah yo Allah yaafo en ko gardinɗen e ko battinɗen fof bandiraɓe julɓe nam ngare tubanen Allah hade mayde arde en juulen e giɗo ma juula e giɗo ma giɗo fof ene heewi ko jamtoro giɗo mum aɗa haaɓe saabu da'ira mon saabu groupe mon saabu bal mon saabu parti a haaɓetaki saabu al Mustafa personnalité mondial numéro haaɓa saabi Allah i enen so Allah wiyama Musa ra en so da'ira men wiyama tan dargue daro ingare kaɓoɗen saabi Allah bal nan waɗe bar nan waɗe xeesal nan waɗe bawɗi nan mbaɗe musique nan waɗe théâtre nan waɗe diine ene jalkire éliman jalkine ceerno jalkire waane jalkire wutte jalkire iɗum fof jalkiram min nanani dadema
ما لكم لا ترجون لله وقارا غري كرمودن الله بندرابي سيلاب اينام نdewen mo ganduda sohlani ken yobe annaba bi minen min sohlani jobdi mbiye la ilaha illallah maledon sernabe almube jom sunnen be holko mi noddi Ceerno Ousmane be bi ndewe Qur'an ndewe sunna nelado tan gaside min sohlani buudu min sohlani galeyel min sohlani badel min sohlani bortel min sohlani dangel min sohlani hadiye min sohlani haydara ما لكم لا ترجون لله وقارا غير كرمودن الله بندرا بسيلاب اينام غير كلن الله وذكر فان الذكرى تنفع المؤمن سينو بير ونو وانا من عثمان جمالي حالنا سينو غاندال وانا من كون من بيا من شيفتين من شيفتون بندرا بجول اينام اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون لا إله إلا الله محمد رسول الله أنا بقى بجور من الإنسان أنا بنوه قوم تامد جيني أمو ندى بندي يكن سبك كيكير سين قوم من الإنسان أول بنجولي لانا سويتاس وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها كانوا لانا كلمة جولاني نون جمال يوليما لانا سنة المصطفى مجولاني هنفو برتي أغا بونو خسيرة ولا حول أو برتي يقولنا دينا فوف أو برتي كلام مروان المصطفى برتي بندرا بسيلاب اينام قالت رسلهم كريكو أنا بابي قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم لا إله إلا الله محمد رسول الله أنا بابي بندرا بابي أنو تشكري الله أنو تشكري أن مايرا أنو تشكري أن كاس براك أنو تشكري أن مرتاك Allah ne noddi on omo tagi leydi asaman omo nodda on yo ar o yaafo on e bakkaruji mon e bakkaruji bakkaruji jeeɗiɗi bonɗi ɗi ñoore riba fijirde takkude bonɗe rewɓe ko mbaɗani dogde ñande wolde e mbilewu ɗum ɗo ma jomum tuuba so jomum tuubani aga bono e nam wa tubu ila allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun ngare tubanen Allah mbaleɗen male Allah hay goto jiidani bandiraɓe sehlaɓe e nam Allah ko moƴƴo ndeysan Allah ko moƴƴo ko jummotoɗo هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما ديسان الله e malaikaji mum ndeysan en jiɗen en yurmere en jiɗen en kisal en jiɗen en danal en jiɗen en nadde aljanna welnanor omo newani julɓe noon yo Allah waɗɗen e newanaɓe bandiraɓe sehlal hay annabi makko mo yiɗi al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi wa kana bil mu'minin rahima annabi sallallahu alaihi wasallam o wi annabi sallallahu alaihi wasallam o wi بالمؤمنين رؤوف رحيم وركي النبي إند مكو جمرة سبحانه وتعالى إياك رينو نون وند بيدون ريوابي يرمد الله الله جيجي يرمد كلا ديوار هن بورام بندراب إسرائيل بينا نام دول هورما على فجر على جياك عن ريوابي فجر بي وني يبكو ريوابي أن الله يرمد فجر أن تنجول فجر ولا حول ولا قوة إلا بالله إنام woni yimɓe juulata jamma ɓe jeeya kay ɓen ɗon invitaɓe julde hakkude jamma ndeysan Allah wi malaika ƴeewi jeyaɗam o uppi farmata makko o uppi leeso makko o uppi daɗɗude makko o ummi omo juulana Allah ɗum ɗo woni teddungal juulɗo woni yimɓe ndiwa koye wasde hoorde sunna o horta alkamis o horta altine ɓeɗo ko riwaɓe ɓe jeeya kay invitaɓe sa hoori alkamis sa hoori ñande altine ñande hen golle men ɓamtete to Allah bandiraɓe sehilaɓe ndeysan golle ma ngara ene waɗi hen korke ene waɗi hen sadak ɓeeto ɗiɗo noon koɓe haɓɓe koɓe tekkodirɓe golle maɓɓe ɓamtatake to Allah wona alkamis wona arafat la ilaha illallah haɓe beldita bandiraɓe sehilaɓe eynam woni yimɓe invitaka ndeysan e jokkude en ɗam wona inde invitaka e sakkade woni yimɓe ndeysan jokkata en ɗam woro sa yeehi ñoore ma tawmo toon noon sa yi taƴƴe enɗam ma tawmo toon sa yi ƴettoje ma tawmo toon sa yi musique ma tawmo toon sa yi cigarette ma tawmo toon ko heddi ko noon a tawata hono ɗe galle moƴƴe oɗo fiti ko diwade yurmede Allah julde no wayi welde ni nera sallallahu alaihi wasallam so yiɗe welta Bilal wurna min belto Bilal wiya qad qamati salah Allahu akbar la ilaha illallah ndeysan ɓe juula ɓe belto nera sallallahu alaihi wasallam ɓe ari Madina o catte kisal ñammine ñamde juule jamma jokke enɗam naton aljanna juule jamma yimɓe ɗani ja naton aljanna bisalam ƴeew ɗiɗo won invitaɓe ɗiɗo joyi won yimɓe invita kay ɗiɗo oɗo woni diwade e yurmede Allah bandiraɓe sehlaɓe nam kala men mayɗo bandiraɓe sehilaɓe so tawi toon moƴƴere
yo yetto Allah so tawi ton ko fewade hoto fel sona hoore mum ndeysan wala hawla wala quwwata illa billah e riwede juuɗo mo yimɓe ndeysan sene juuɗe beltotako sene sakko weltotako e nam Allah wi wa idha qamu ila sala qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna illa qalila o juulat komo aami so yimɓe gone inde en juulan ɗo ton en timmi dental sono gone diftumo juulan ɗo en timmi dental sono kala ɗo wona kanko yiɗa yade jama e juulan ɗo o ardina kadi mo wela fof o anda o faari mum ne selli an a janngani anda faari makko sen selli anda sal kaari jurci an juulani hol binomo noon nelaɗo e falle ummukum aqra'ukum li kitabillah min jii min gardina faari mum sellani wala hawla wala quwwata illa billah inam nela sallah sallam wi leñol makko fo koko natata aljanna hay di caliɗo ɓe mbimo ya rasulallah hol calotoɗo o wi ɗoftiɗo mi naati aljanna mo ɗoftaki mi salim ƴefleɗo wiye arsaɗa naata aljanna wi yiɗa nadde aljanna la ilaha illallah bandiraɓe ngare ñoroɗen nela sallah sallam wi marchandise allah ntiɗe o wi marchandise allah ko aljanna ñoroɗen pour aljanna e nam bandiraɓe sehilaɓe ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان on kulɗo Allah omo suuɗi omo feeñi omo sirvaye Allah e haala makko e ƴewki makko e memde makko e yaadu makko oɗo aljannaji ɗiɗi o jogui bandiraɓe sehilaɓe ɓen ɗon moƴƴinɓe ceerno Ousmane eɓe jogui aljanna e plus eɓe jiiya jomiraɗo subhanahu wa taala nam ko Allah wi noon lilladina ahsanu lhusna wa ziyada ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون هم فيها خالدون المجن بنهر الجنة بنجي الله لا إله إلا الله سابيا أجوغران يدي الله an yobe albe ajiaken yobe nelabe ajiaken an yobe abubakar ajiaken an jara ko iblis njia marle njia banda holdum njia fir'aun njia haman njia qarun wala hawla wala quwwata illa billah wala be porade bandirabe e nam aljanna goddo ton ko rewbe non kange e kalis e urs e nam ka annahun al yaqut wal marjan fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban yama dido farmataji aduna do fo farmata aljanna en tikkara ɓe ñagora ko dépasse wona wutte Dubaï wona paɗe Dubaï ɓe denkata laal ɓe gadda coƴorɗam eɓe jogui sarbette aji eɓe jogui lari eɓe jogui baara eɓe jogui wo kange fo e urus ɗum fo a sodani ko free a yiɗa ɗum la ilaha illallah eɓe jogui ji mo wona dittax mo wona follere mo waɗaka hen ordre savel bandiraɓe sehiraɓe eynam ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ديسا او جينجر wana fondete waɗa hen warñede heesal yuppaki hen ala o ɗo ko ndeysan ko jinjer mo aljanna o ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا aljanna noon ko misal tan ko kalanɗa ko misal yitere meeɗa yiide nofru meeɗa nande ɓerde wawa miijade bandiraɓe sehilaɓe mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعامه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ليسان وين ديام وين كسم وين سانغر وين جوب فوق عن دولة المصطفى عن فدنا بندرا بسيلان غرين دبن جول مكو مولن جن هندك الجمعة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما نانا في بنجاني كم version authentique مو صلاة على النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد en kaɓata kalde julɗa e makko gotol Allah juule e ma labbi sappo eynam on mayɗo shirkinani o naati aljanna eynam innahu man yushrik billah faqad harrama Allah aljanna oɗo aljanna belɗo fo woni mo naata ɗum ko liggoroɗo ko ɗisowo ko juwowo ko kaɓɓowo ko guttowo wala hawla wala quwwata illa billah nala sallah sallam on jatto ƴeewowo o jaɓi ko on haali ko o jaɓantake juulu balɗe capannayyi ƴeew neɗɗo wasa jaɓede juulu o maaya hen so jaɓi ko on haali ko o yeddi al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam hay goto anda ko wirni sona Allah wa ma tadri nafsum madha taksibu gada wa ma
تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير ندى عندك دانيال جانغ وعندك دو ماي وعندك دو أوبري كوين ريدو نورو ولا أو سمر ولا أو يولو ولا أو مجر ولا أو دايرة هاي كور عندك كسودي سنا الله كالبين حالا ما كيوار جانغ وفيني بندراب سهلان أينام ndero hirande ndeysaan nde Aboubacry nehi Musaylimul Kadhab ko ndero hirande nela sallallahu alaihi wasallam rutte jomiraado 632 bandiraɓe sehilaɓe te jomiraado sallallahu alaihi wasallam ndeysaan omo yaade duuɓi capanɗe jeegom e tati on ɗon hajju o hirsi gueloɗi capanɗe jeegom e tati fitdan gurdam makko ko ɗon haaɗi kanko wi ndeysaan gurdam leñolam hakkunde capanɗe jeegom e capanɗe jeeɗi ndeysaan caggal ɗum faaɗima ndeysaan Faramata Binta lebbi noka lebbi jeegom walla joyi kañum no rutte Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam Al-Mustafa tampine ndeysaan ñumbadimo hunde o jali ñumbadimo goɗɗum o woyi ndeysaan o wi Fatima ko mayo ya Fatimata ndeysaan Fatima woyi o wi Fatimata an itto mayde ɓesgam gardoɗa kam pottede aljanna Fatimata jali ndeysaan Fatimata bintu Al-Mustafa on waɗani xeesal ndeysaan o ɓonni koko yooɗi ndeysaan o wi Asma bintu Umays min de mi yiɗa so maayi worɓe jiya forma ɓandam ndeysaan o wi min mbaɗanma balankar o yi Asma bintu Umays yo Allah suure no cuurdaani kanko idi waɗnere balankar ko fof ko darab fa e makko ha ɓanndu makko waasi yeede ƴeew ndeysaan o maayi omo hersi hayso omo wuuri omo hersi omo maayi omo hersi hade ɓanndu makko feeñde an jaha koyci ma ne feeñi dande ma ne feeñi hunde ma fof ne feeñi goto fof memma goto fof ƴeewma an ka pire an ka kaŋŋe an ka kaalis an banam debbo oɗo nannguma lebbi jeegom wiye e nenam Salima o wonde ma lebbi jeeɗi wiye ɓe mbimi an ka baylo min komi sakke o kako torode en mbawa resodirde taw kanko o waɗima test kene woni lebbi jeegom kene woni hirande ha dappa jiɗa nande yaay boy donka ayaya sa woni Faramata Binta jiɗɗo ƴamde mo o ara ko galle bamma o adda jawdi o adda galle o adda boisson o adda fleur o wima je t'aime beaucoup I love you kono e beddo ko potta e nan wima kumbis to paɗa kom ƴeew ko yo mbeɗe nomma o fenat wona gongo nobanima ko peno yen pete arabi san jonjin wallahi hono moram ɗi jubbi hono ñaa o wutte to mor mbed nobma wona ko fenade nobɗo mo yo ar galle bamma ɗum o tedduga sa fiyama box so metti dañaɗo koɗɗa sa resama a resni hoore ma noon sa fiyama box ese fiima ese ƴettoma ese après donc ka dañiɗo koɗɗa ko an nawno hoorema mbiyeɗa artir hoorema eynam bandiraɓe sehilaɓe eynam Faramata Binta ndeysaan Faramata Binta maayi caggal ɗum lebbi joyi ndeysaan yumɓe no Barakati Ibn Ayman o maayi caggal ɗum ndeysaan lebbi jeegom on ɗon yarno taare nela sallallahu alaihi wasallam reedu makko ñande hen natti Musa nelaɗo yuma a renama e jeygol ndeysaan o yari taare Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Zubayr o yari ƴiƴam Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam nelaɗo yimɓe mborama e ma a borama yimɓe ndeysaan oɗo ko korɗo makko wiyama ko yumma makko ko rokkunomo walla ko bamma ko rokkano wonno korɗum ndeysaan Barakati Ummu Ayman nelaɗo salminamo ndeysaan wiye nenam ƴeew ndeysaan o ara o salmina Ummu Ayman o mawlikinaka o waɗanaka sis o waɗanaka sadiade o waɗanaka Tillisa Haydara o jooɗo ndeysaan omo dicci omo ñaama omo dicci omo yara omo dicci o wi komi jeeyaɗo mi jooɗo no jeeyaɗo joɗoto ni mi daro no jeeyaɗo mi ñaama no jeeyaɗo ñamata ndeysaan o salmina Ummu Ayman o wi ɗum nenam bandam ndeysaan Al-Mustafa ko moƴƴo ndeysaan ari juule makko gotol Allah juulema laabi sappo koye Aboubacry gonɗen ɓeɗo fof maayi nde ɗo hirande sahabaɓe heew maayi ndeysaan kono ɓe maayi Allah ne welaɓe eɓe beela Allah yo Allah rokke ruttede Allah eɗen mbiya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين